kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma yebiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala salminama salminago nede salminago teddungal en garte gande men fina tawa ɗe mawɓe men ha tawno mawɓe mumen ɓe golli golle joɗɗe baɗɗe fayida won hen jeehi yo Allah yumaɓe ya foɓe ha naɓe aljanna woodi mawɓe heddiɓe ene ndeni gandal ngal ene jangguina sukaɓeɓe en jetti kadi sukaɓe ganduɗa ko sukaɓe to banggue duuɓi mawɓe to banggue haqqillaji ɓe ganduɗa mo kala ne jaggue gandal he woppani kono men ko Ceerno Jalaluddin mo ganduɗa eɗen gandi eɗen jennomo ɗo e haalirde Ayaw ngo jewte mbaɗɗen e makko toon to Ndoyen e ko ganduɗa jewte ɗe mbaɗɗo sponsorisé ko fate film aji ko nandi hen kanko e ɗo gam wadde yewtere gande men fina tawa gande men enen ɓaleɓe to banggue caméra won toon ko denɗo men Djiby Dieng wondude e ɓi men Alassane Sow tawi hufata golle kaɓirɗe ko Ali Fall noon Ceerno Jalaluddin a wayanoma yeede ko addi fof calmina bandiraɓe alhamdulillahi alladi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun والذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون والله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي فلم أجد غير خير الخلق لي سندي ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت معتمدي ونسلمنا تنا تشغل يتودي الله جل الله صلى الله عليه وسلم min calmini dendagal hettotoɓen ɗo ɓe goni kama ɗo ɓe goniri obo jow miɗen mi calmina miɗen toro yo Allah waɗan tawfiq taysir oɗo waktan mo nataten oɗonama dendagal hettotoɓen ɗo ɓe goni kama ɓe goniri fof wassalam Ceerno Jalaluddin a jarama a wayama yeeɗa tan gonnoɗa caggal leydi goɗɗudi walla Afrique o walla ka deccunoɗo hen diwan Ndoyen minen ɓuuri hew ko simin jalti pour min jaltite weɓata dabo ma golle ɗe ɓe gollodirtama ɓe kew kama ma wonde haɗa ɗanno aɗa yaha joɗaki ɗo Sénégal tan ɓuuri hew koni tamin komin ko gollata ɓuuri hew koko halwa ko uddade tan ɗum rentata yaltude ko heewi ko ɗum tagui e si min gondo ko e ɗangal ɗe balɗe foof e so nden kam min garti miɗen ɗo jooɗi miɗen mbawi ɗannade titi inchallah a jarama hande jinmi jiiya tan ko fate ñagude Allah ñagude Allah jogui sifaji kewɗi mo kala jogui sifa mo jogui mo yaakoyi mo waɗa dañi hen wuune hol sifaji ñagude Allah ɗi joguiɗa ɗi ɓurɗa hoolade alhamdulillah min beltima ɗo tambeliɗa o tano dabu tagui ko ƴimmade jetayo ko ɗum woni layaten ko ñagude Allah si ñagude Allah haalama noon ma hakkillaji ɗi jaa e annabaɓe to ma hakkillaji ɗi jaa ganduɗane Allah wi en ad'uni astajib lakum ma hakkillaji ɗi ya yonent nana sallallahu alaihi wasallam Allah wi tore kam mi okko on e sini elle probléme aji ɗi ɓesdoto hewde te ñagotoɓe ɓe ne heeɓe keewi e ko woni muskila o ñagotoɓe mbasi wawa ñagade walla Allah wasata jabde duwaw te ɗum kam ala kulli haal ɗum wawa wonde nde bo Allah wi en inna wa'dallahi haqqun ko digui en fof o tottat en ɗum wadde noon ñagotoɗo Allah waɗi sartiji ɗi gandanɗani kam ɗum foti jogade o wawa ñagade Allah Allah wi nala sallallahu alaihi wasallam haali hadis wi ud'ullah wa antum muqinuna bil ijaba yon tura Allah hoɗon jogui yaqinne on ɗon duwaw komo jabatoɗo wadde noon ñagude Allah neɗɗo ɓuranima ɓada Allah ɓuranima hul Allah on ɗo wawna ñagandema Allah ha keeɓa ko gandanɗani kam ɗum cohluɗa ko ɗum tagui noon ñagude Allah minen min dillata hen koye alquran kama ko gandanɗani kam ɗum pinɗen mamiɓe baabiɓe e gondo hen woni cofi e condi e leɗɗe e piiɓi eko way noon ko ɗum min dillata e ñagude e siko min ko ɓuuri dillu
woni sa jibinama gonda julɗo ma janggo alquran janggoya ha garta gona ko mami ma gondo ko ɗum noon arabe o wiyata ida kana rabbul beyti biddufi dariban fala talum shibyani fi halati rasi jon galle o si ƴetti buuba o fi si sukaɓe gami o fotani mettinde ɓe o fotani wassalam wadde sifaji ñagude Allah joguiɗa a haali joni banggue qur'ana a haali banggue leɗɗe o hande o holen ko ɓurɗa gonɗin to banggue wallude neɗɗo o ñaganaɗo ɗum haaju muɗum humto caɗele mum giwa beele ko leɗɗe ɗe e conndi ndi e ɓulli ɗi ɗi mbatta walla ko tajje katumeje ɗe e tajje adduji ɗi e duwade banggue diine o aɗa andi ɗen ganduɗo alquran fo anda alquran leɗɗe mbawaya gacca alquran e ñagude alquran wawaya acca leɗɗe dabu kala lekki ki layɗa heke alquran gandaki walla mbasaki andu alimahu man alimahu jahilahu man jahilahu neɗɗo fo a waɗat calcul ganda kiɗo lekki sa waddike o aya alquran ko jillatoɗa ko hen ma yawte ma barkin mbiya hande kiɗo lekki belwel ngel sa waddi ɗum oɗo aya alquran o yansuruka llahu nasran asisan daña udditare mbiya ni kiɗo lekki sa waɗi ɗum ceski en walla kay en sa waddi ɗum aya alquran warada llahu alladina kafaru calculɗa ɗum inde lekki ko tolnoto hem aya o tolnoto ganna ɗum waɗino hutorte leɗɗe e alquran fof no wawi rentude so waɗi anduɓe ɗum waɗi ɓe gandanɗani ɓe mbawa rentinde ɗum waɗi ɓe gandanɗani noon ɓe mbawa wandigo ko wona rentinde ɗen ɗon leɗɗe joni noon ko ndenka ɗaɓɓata walla udditare walla leɗɗe fof koko waɗi façon ngaji ɗiɗi ha nayyi ko waɗi ko baɗɗi guiye kamaki ala guiye waɗi ki gandanɗani ko ki ala guiye e baɗɗi guiye ɗum tan wodi leɗɗe ɗe ɗe ngala guiye waɗi no naftaratma mbaɗaɗe e alquran ɗe baɗɗi guiyene waɗi no naftaranma tawa no rente e alquran kamɓe fof ne ndenta e si enen fulɓe jiiɗa joni mbaɗa joni jana joni ko leɗɗe mbawi ɗum eyyi joni noon ɗum renta ɗum ɓooya noon ɗum ñiiɓa ko alquran wonata ɗum taw alquran woni ɗo ha faw eyyi ɗum fof noon waɗi adama no guittirta leɗɗe ci cosano tan moƴƴi fof moƴƴo ndam nelaɗo sallallahu alih w sallam haali hadis wi kullu amrin zibalin la yubdaw fihi bisimillah fa huwa abtar kala hunde nde gandanɗani nde gollara ko bisimillahi rahmani rahim nden ɗon ɗon huure nde taƴat o wawi goɗɗo wi abtar goɗɗo wi ajsam ɗum noon wadde ko noon tan a jarama mataw ponɗoɗo ilanade ni ko ƴewgal saabu ko ma ƴewgal ƴeewe ande neɗɗo o nde ñagude Allah sifaji ɗi puɗɗo wawde ha joni yaade e muɗum kono mi arta sakket en mbaɗino yewtere saaha ndungu toon to diwan Doyen to naɗɗen e nokkuji baaɗe en nokkuji saha hondolde en jaaɗen nde so ɓokki e ko nandi hen beele ha joni aɗa hutoɗen gande eyyi en mbawa accede ɗaɓo hen min tawi mamiɓe amen ɓe mbeydi amen ɗum so ɗum gaccetake ɗon miɗen guurini ko hem tan meslal ngal majjataka amen ɗum woni ñippude neɗɗo en eko wayi noon leɗɗe ɗe ko ɗum tan no kaldirɗa ɗum kam ɗum accetake leɗɗen ko hutori ha joni fof no hutorede ni no hutore ha no hutorete ni tan to banggue sifaji ƴewgal beele no mbiruɗa joni ɓurano o ɓurata tidde sono leela kono so jeegui yawata accude e leɗɗe ne jawa jaggude kono ne jawa accude to banggue ƴewgal walla dagal ni holen ko ɓurɗa wade hutorade eyyi ƴewgal min janggoyi ɗum comme pullo sa wi pullo ma lay ƴewgal wiyetegal guisani woni ƴewgal leydi woni ramle ɓe gandanɗani nala Allah jippingal dow annabi makko biyeteɗo Idriss wiyeteno ko Urnuq taki ko innira Idriss kam idi jangguinde dow leydi ɗum taki ngal ɗon ƴewgal ne wiye ramle beeñ Allah weɗi ngal Jibril addani ɗum ngal dow beeñ jangguini ɗum ngal wawi ngal kam Idriss o ƴeewgal e so enen fulɓe Allah waɗi ko okki hen ɗon ngal ƴewgal guisani nelaɗo sallallahu alih w sallam nde tawi ngal ɗon ƴewgal o haal o wi ngal kana nabi min al anbiya yaqut faman wafaqa qattuhu fa zaka azal hina wonɗo annabaɓe o toɓɓanna kala ko joofinoɗen ɗon toɓɓe ɗum iwata ɗum woni noon kam woni gandanɗan kam woni nelaɗo Allah Idriss te Allah jippinta e dow annabi makko eko harmi ganden ɗon ngal ɗon ƴewgal ko ƴewgal daguigal hina waɗi ƴewgal noon gandanɗan koɗe karmuɗe nelaɗo sallallahu alih w sallam ha joni o haali hadis o wi la khaba man istahara wala nadima man istashara pertema ala o gandanɗani o waɗat istihara isi nimsa ala o gandanɗani o disnoto haddema naat ndiga mbaɗa l'istihara walla disnoɗa hen ɓe poɗɗa disnade Allah yo sawirum fil amre wonno ɗum ɗon alata pertema ɗum ɗon ƴewle fof ko ƴewle ismiɗen hen tawi ngawñal ngal gandanɗani kam ngal woni ƴewgal ndiyam min tawi mamiɓe amen e bayiɓe amen heeɓe golla ngal woni waɗat lekket mbaɗa hen jeeti mbiya laysa laha min dunillahi kashifa mbiya bisimillahi salali mouhammad jugo jinne jugo maysa jinne jibinami jinne ha ƴeew ɗum gasa ɗum ko ɗum secret idata layede média on ɗum wonata sirru tufla ɗum watte kono vidéo e ma dawa no ɗum labratani ngal ɗon min tawi mamiɓe amen
min jangi ƴewle ɗe min poti janngu e si ko waɗi ko gandanɗa komin hen tawɓe mamiɓe amen baabiɓe amen goni hen ɗum tagi min ɓurirade ngel andarade woni ƴewgal ndiyam ngal wassalam a jarama ceerno Djalaldine ɗo laaɓi feewi to banggue kisal e ndenka faddugo fulɓe ne kewno ɗum hutorade kono elle jonde ɓe ustade beele ne hedde diwan moon he sono heddi beele ko gollata hen eyyi miɗen hem gollo no minen gandira ɗum dabu neɗɗo sa laaɓi si ɓanduma laaɓi ko peɗɗa hebde fof heɓat ɗum sa dañi sa faddani hoorema kala ko Allah fotma weed diga mbawɗon ɗum hadde ɗemɗe kunduɗe noon e guite ne mbawma yakkande seytanuji ne mbawma yakkande dabu ɗemɗe kunduɗe ne jagga neɗɗo ha warma ne jagguma ne hambara neɗɗo ɗum noon noon sa hem laaɓi ko poɗɗa ko hebde fof heɓat ɗum hono mbatta ha laaɓa hem il faut ko duttoɗen ko ƴewgal to ƴeewa e ɓandu ma neɗɗo fotani joɗade ko loosi lewru o fewnitani ɓandu mum comme no auto waɗate vidage neɗɗo noon fotat wadde vidé hoore makko dabu o jamono surtout o jamono mo tolniɗen miɗen hem dille dabu miɗen jogui lolle ɗe gandanɗani sa ngal lootima ko ngal garanti 14 ans nokkuɗo koyngal ma fof ɗon ɗo wuttani junggo ɓuɓata ɗum noon ko ndenka woto yakku goto e si an yawat feere hay jakkuɗomo fof o tina ɗum en jogui hem conele ɗe gandanɗani mbaddate ko lekken mbatta ɗum mbaɗa ko wondata ko ti ko goɗɗuɗo mbaɗanta ɗum ko piɓol o ɓornongol balɗe jeeɗiɗi degguidirɗe haɓɓitagol gandanɗani o heɓat nden ko ɓandu ne laaɓat o daña ko gandanɗani kam ɗum woni ko wadde yiiɗa wiide ko leket woni horde so tawi neɗɗo yiiɗi wadde faddugo walla o yiiɗi wadde felo walla yiiɗi longal waɗa lekkiki e horde nde horde woni leket no mbaɗɗaɓe pamirta eyyi nomin mbaɗirta ɗum hem ɗo wawi wonde fof ma dañ ko nden ko gandanɗani kam ɗum cohli ma titi tawe ɓandu no yakki walla uddaɗa ha anda ko uddanma simin ma laari min mbaɗma ngal ɗon lotgal heɓat arsugue ma eko yaawi e ɓeɓe gandanɗani ɓe ɗaminto wonko no ɗamiriteɗa ɗum pour keɓira ɗum noon ngal ɗon lotgal sa lootima ngal a dañat nden ko ɗaminiɗa fof ne heɓat eko yaawi ceerno Djalaldine fulɓe ne kewno wiide neɗɗo hokkatake gandal e nder leñol men tawde yan duuɓi 50 an beele a heeɓi gandal ma ko adi duuɓi 50 saabu musidɗo goto wi kam a ɓooyili garguilal woni suka eyyi aɗa andi ɓuuri hewko ɗe min jeeyi min ɗum ɗo lamdotoɓe ɗum ɗo ne keewi ay téléji Mauritanie ɓe lamdima men ɗum ɓuuri hewko neɗɗo si dañani juuɓi 50 tan adana gurdam makko suwa tambilde hay nelaɓeɓe fof nelaɓe fof ko dañi juuɓi 50 walla juuɓi 35 en eko tegui e si minen de min jibina min tawi ko mamiɓe amen e baabiɓe amen heeɓe jangga alquran heeɓe jangguina coofi heeɓe jangguina conele e ko wayi noon ɓe gara heeɓe aroɓe heeɓe golloy toon simin jeeyi min janggoye alquran hamin jaltire e nder leyɗele min janggoye hamin garti simin gartino vacance komin ko janggata woni koɓe ko ɗon goni neɗɗo fof noon ko tawɗa ko fof hen ƴettata ɓe jaawi amen hen wiyat engagement ne pour min gardo eɓe amen nela leyɗele kewɗe pour min gaddoye conele piiɓi en ki lekki ni addirte ki ni sodtirte hay leydi ndi ni nokkata ni soddirte ɗum jawa ɗum andude mbawa heɓoyde gandanɗani toon woni ko cohluɗa ko ɗum ndigal tan dabu Allah wi inna arsalnaka shahidan wa mubassiran wa naziran wa da'iyan ila llahi bi isnihi kala ko jiiɗa tan ko ɗum yamirore isnihi o woddata jeeri kala ko neɗɗo dañi yamirore ma naftoro hem kala ko neɗɗo tarbanina ma wona hem ceerno heɗum e si sa fini tawɗa mamima babima heɓe goni eko yooɗi yawat feere ngal ɗon mesgal ngal wasa majjude e ma ko ɗum tan jinmi wiide ko neɗɗo na jangguina gandal ngal walla wonayno leyde ha wawa gandal ngal kono haaɗe gollade wasamede ha dañ duuɓi 50 beele ande golluɗa nde fuɗɗima guila dañan duuɓi 50 walla koma dañɗa 50 ciftormi ko mi kumsima moccude boddi nde min dañata duuɓi jeego jeeɗiɗi en boddi en piiɓi en neɗɗo sohla ñiiƴe piiɓa ɗum min janggui ɗum nde min gonata duuɓi jeego jeeɗiɗi nde min avant min kuñño alquran ɗum min jaawi hen dillude to banggue alquran aɗa hutora ɗum no feewi hol leyɗele ɗanɗa no foti leyɗele ɗanniɗa leyɗele min ɗanni ɗe keewi min janggi goɗɗe min jeeyi pour golloyde on jeeyi goɗɗe so leyɗele jaaton ɗe gaga janggode so tawi ko banggue golle ko ɓurɗa wawde yoɓade ledde ɓurɗa hoolade so haaju tiiɗi walla ko ayo ɓurɗa hoolade so haaju tiiɗi eyyi fof miɗen hemdile woni komin mi kon leyate ko ɗum eɗen jaskodiri e kamɓe fof saabu alquran wawa ya acci leɗɗe ɗe mbiyanima min leɗɗe ne mbawa ya acci alquran waɗi ganduɓe ɗum waɗi ɓe ganda ɗum joni noon wiyoɓe lekki dagaki ko seke ko ha saabu naggam ɓe ko jaboɗɗa ɓen e basde ɗum woni ko mbimami ko alimahu man alimahu jahilahu man jahilahu neɗɗo fof ko anda tan o anda ɗum esi anduɓe kam heeɓe gandi leɗɗe sa wi leɗɗal fof waɗi ko Allah wima e alquran ma faradna fil kitabe min cheyin ndiko komin certini nder alquran leɗɗe noon
ko Allah yaat leɗɗal wona ɗo hannde nayi ɗi gandal leyɗe nayi no ñaama ɗum no ɓeydoo nayi no ñaama ɗum no ɓeydoo yodde waɗano taƴirɗaaki waɗano cottirɗaaki pewnaaki ni no foti fewnoreede gannda ɗum si neɗɗo lootima ɗum dabu ma ɓeyda ma ɓuuri yodde ma ɓesngoo ɓuuri barkinde ɗum noon ko walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahre Allah windi hen teddininen en ɓiɗɗo adamaji weeɗi hen ko woni ko barre he woni jeeri ndi weeɗi hen ko woni ko geeci he ko woni ko barre he noon woni leɗɗe hono kutorten hono gandidirten ha kutoren ɗum noon waɗi anduɓe ɗum a yahat ɓe gandinma ɗum pour mbawa hutorade hen ko woni ko geeci he woni liɗɗi ko ñamate ko fo nappoɓe nappanten mbawen hen ñamde maaro wassalam heewɓe no mbima leɗɗe jogui ko saaha no guittete no guittirte e weeyo mumen e nangue mumen eko jeenete woɓɓe mbima ala leɗɗe safa taw ko safude kala ɗo jaaɗa sa soodi aɗa wawi safrade woɓɓe mbima ala ko ɗum saabi heewɓe gaddata leɗɗe ummata jeeya jeeri jeccoɗa no gadda an aɗa gonɗin ɗum eyyi hande waɗi ɓe gandanɗa ni ɗeɓe guittirta leɗɗe no moƴƴi waɗi ɓe gandanɗa ni ɓe garat tan lekki ɓe taƴa te leɗɗe pour nafma waɗi ne garirta heeɗe daw koko lamdi jeeti lamdi no cottirta ɗum daw hin waɗi leɗɗe ɗe gandanɗa ni hande ɗo lewru ndu feeñi jaa lekki e gonda yimɓe tata an o taƴat ɗo ɓornataka tuuba ɓornataka ndiga taƴaki ɓandu ɓoldu mbatta ɓandu ɓoldu taƴa te ɓeɓe gonduɗa ndiga jeeyat ɗoma hen ɗum sa ɗum lootima dawɗo ma fo Allah dawa e makko ɗum noon waɗi no cottirtaki kin tawi ɓe yatɓe marché he a yaat toon tan coɗɗa a anda hono ɓe guittiriki haɗa ko wawi loota a wonta dañde ndiga ha kay caski waɗi no ittirte waɗi heure mbo taƴate waɗi no garirta pour taƴaki sa ɗon ari heure o mo ganduɗa ne wona kimɓe taƴiki lootiɗaki ni ki ɓuranmo humde ɗum addanma jojo jiya neɗɗo heewa leɗɗe o looto e si o ɓurata uddade on ɓeydo uddade eyi ɓoydat uddade ɓuuri hewko ko ɗum uddataɓe jiya neɗɗo o ƴetta alquran ni hono looto tawa hoodere makko nde wasi fodde memde alquran jojo jiya neɗɗo no yaaha fotani lootade alquran leɗɗe ballatamo eko yaawi ɗum fof no woodi si waɗi ɓe gandanɗa ne ɓe gandat ɗum ɗum noon pour min ganda ɗum a ruttoto ko ƴewgal to minen hen jogui ƴewgal lekket ngal ɗum ƴewgal ndiyam ngal simin mi hem timi a wanno vidéo indema inde jignade ma debbo min cohlata 7 minutes aji min kalanma ko gandanɗa kam ɗum woni ko wassalam yeɓiyankoɓe ayaw pindi tv yewtere men gande men fina tawa koɗe men ko ceerno Djalaluddine en keɗima ko haali ko ceerno Djalaluddine hewɓe no mbiya wona hen kadi no mbiɗa joni ni neɗɗo loto ɓeyɗo uddade golloɓe ɓe ina mbasa yoɓede ko ponno yoɓede ko walla mbasa waɗede no ponno waɗanede ni ɓe liggo liggey o taw o timmani neɗɗo o looto on ko dañi hen jaam ko jaɓoɗa jomum famani won e yimɓe no mbiya a haali joni neɗɗo looto ha heewa ɓeydo humade tawa waɗi kono anda to banggue leɗɗe ɗe almuɓe heewɓe kadi no mbiya seernaɓe heewɓe ina callo lodɗe men longal moƴƴal sababude joɓani ko ponno yobde ko ɓeydo humade eyyi ɗum kam aɗa andi neɗɗo fo no gollirta tan min mbawa hen jabande min ɗum choix amen hebde neɗɗo fo dal si ari ɗamanima yakare ma ko yakar tan o addi ko ari pour ballamo e so wona pour loramo ɗum woni ñagunde nde mbiyanmami neɗɗo wawama ñagana han jiiya so wona dañ yaqina ɓerde ma mbaɗa mum ihlas ɓuurma labde ɓerde ɓuurma ɓadade Allah gueɗe fof ko ɓerɗe he tan woni eyyi si neɗɗo si yakarima arema ɓesdoɗa ɗum coono ɗum ɗon ɗum wonata daruriya te nelaɗo haalani en wiyan la darara wala dirar wota loroto ɓema lorne wassalam joni hayso neɗɗo on kalden foti yebdema naggam o yeeya tottum ñagude Allah walla lekki so tawi tottanima ne an ɓerde ma aɗa wawi jokkude tan waɗan ɗum saabi Allah hay so tottanima min komin ko mbaɗata saabu Allah ɓuuri hewde wona ñagude he min teddata eyyi komin ko mbaɗata saabu Allah ɓuuri hewde e ñagude ɗum ne min ɗum taki min ɓurata sohlugo ɓeɓe gandanɗa nde ɓe jeeyiga sernaɓe haaɓe cewti haaɓe kasbi ceernayago ala ɓen min cohlata pour min gollodirde e mabɓe ɓen kewde ɓen eɓe kewi ɓen min cohli eɓe kewde min jeeyi haaɓe gumtani ceerno même mbiɓe tan ha tampi rewa wogo funnague hirnague ɓen min cohlata looti bisi coppini gone less leɗɗe ngabbe caaleje ɓen tan min cohli eyyi min jiiɗa mo gandanɗa ko kesso feerayade e ceerno ɓe yaaɓe ceernoɓe haaɓe cewti ɓen min cohlata wassalam a jarama joni gattan ko wiyete ko hono ñimnude neɗɗo e dewgal woni debbo ñimne e dewgal walla won worɓe resɓe ɓe jotta ko ñimne e dewgal beele ko mbaɗa gollude hen eyyi ɗum ɓe mbiya ɗum noobo hen saaha eyyi neɗɗo fo sino gollo waɗi ko ɓuuri andirede waɗi ko ɓuuri heew ko gandanɗa ni kam ɗum ɓe guinnirta ɗum spécialité mum eyyi ɗum ɗo rentinde neɗɗo e gorko walla ɗiɗo ɓe gandanɗa ni koɓe resodirɓe hakkude mumen welani inde tan ɗum waɗa coow
ɗum miɗen hem golla si wirtima balɗe tati sa amen weeɗino ndiga min duttuma ɗum ɓe gandanɗane tawi ko jogui ɓiɓɓe mabɓe ɓuuri heew ko Europe o yahat toon debbo jogo ɓiɓɓe mabɓe o wawata won hilfi mabɓe wawa hilfiɓeɓe halfudeɓe ɓen on ɗon mbiɗen piiɓa komin ko ɗum piiɓata piiɓi tati jemmaji tati deggodirɗi waɗe kosam so fendima kala ɗo wawi wonde o janoɗo ti debbo yano kam ardata ti debbo yanone kam noddata janoɗo fof kam artata kala ɗo wawɗa wonde ko jemmaji tati gollete jiiya gandanɗani kam ɗum ne ko cohluɗa ko eyyi kono ɗum so tawi ko dewgal mi sikki ala bakkat mais so tawi wona dewgal beele ɗum watta bakkat ala watta bakkat ndaabu jojo jiiya neɗɗo gandanɗani Allah wi en alquran inna allaha la yuhibbul khayinin inna Allah yiiɗa mo gandanɗani ko ɗum kodoji sa wondiri neɗɗo addi fof ti ko dewgal te kon ƴimmade oɗon layira ɓuuri heew ko yaat neɗɗo o ƴetta halis gorko o ñama ha sawta o wiya o resaka walla jignaɓe ɓe jiiɗa okkirɗema o salo walla gorko funta debbo kañum ha humta hajuji mo humta hajuji o yaaha ko wona ɓen taki ɓe ƴimmade ɓen taki ɗum kam heewi jemmaji tati maminma laara ha para beele ko cakan takma ƴimmade walla ko gonga ndaabu kala momin ɗum waɗi an tan wonata hakkille makko ti ko gorko ti ko debbo wassalam en kaali joni banggue sukaɓeɓe hande nedni no saɗi hennaɗo jignaɗo muɗum weeɓani jignaɗo natti wawde nannude ɓiyum e dewgal no yiɗiro ni ɓiɗɗo natti wawde halfede no halfirte ni beele nooɓo ngo ñimlugol ngol ina ɓooya yetta toon kadi ha yimɓe ɓooya jabde haali wonɓe caggal leydi ɓe ko wonɓe ɗo nder leydi ɓe kañum e koye mumen gona jaɓanɓe jignaɓe mumen eyyi ko ɗum woni ko mbiyanmami ko kala mo gandanɗani o yiiɗi halfu nonnoɓe min guinnirdem halfuyante kala mo gandanɗani ko jiɗɗo halfude ɓeygu makko kala ɗo wawi wonde si jokkodiri amen ɗum ɗo mamin ɗum mbaɗan o ardotoɓe ko yiiɗi ko hen ɓe gonata kam heedataɓe dow eyyi ko jiraji jemmaji tati ɗin ɗum ne ko banggue ɓuran o ɓurɗa wawde ɗum liggoyade walla ko banggue leɗɗe ɗum ko piiɓi ɗum ko piiɓi ɗum ko piiɓi kono waye banggue kam liggotaki ɗum ɗum ko piiɓi e si mamin hen mbaɗa ha tumere gandanɗani kam ɗum woni fendoto e ko kosam kañum tammoto ɗum eyyi ko ɗum fendo ko a waɗat piiɓi ɗi jemmaji tati tawa waɗi ha tumere nde mbatta dentina ɗum mbaɗa ɗum e kosam ɗam kosam beyi walla baali si fendima mbaɗa ɗum ɗo leppata gasi ɗon ni leppatan ha adina tukke ndiga bawɗo hen diga ceerno Jalal Dine mawɓe men ne mbiyanno kala kala janggo yaaji ko kaptorɗe saabu ko wiyete ko joptoji ne garta e neɗɗo o no mbiɗa ni joni mawɗo Samba Jumel wi kala guittuɗo dabare yimɓe tato a dabi hoorema sa wawa falade to banggue joptoji beele aɗa gonɗen ɗum joptoji woni woni sa gollanima joni a safra ha gaɓe sa renaki yanta e ɓesgu ma eyyi no woodi ndaabu a yatni hen hande neɗɗo o yaaha o mema mo gandanɗani o memetaki walla ni no memiri ɗum ni no memiri toon ɗum wasa moƴƴu o waɗa jeeya o looto ha sawta tawa kanko tan humato kanko ɓurata uddade ɗum noon waɗino mbatta sa ƴewani a wawata walludema ndaabu hewɓe ɗum heeɓiɓe koɓe ko mbaɗanno yantata mabɓe heɓe jaaha heɓe ɓuura looto heɓe ɓuura uddade ɗum noon sa laari neɗɗo ma wawa ɗum wallude dawɗo ma foof Allah dawa makko ndaabu ni en addino yiyat a jogota e oto goto gamal galle ma jeeyama gandanɗani si dañi ujunaji sappo ya lagde to pour yakkuma wadde an ya waɗ feere mbaɗa para e hoorema kala jakkuɗoma fof yakko e soto yakku goto eyyi neɗɗo wawa hebde ko sohli ko si wona o fewnu hoore makko ɓandu makko o laaɓa ndaabu man asa sifran min al akhlaqi wal adabi yahya faqiran walaw yamsi ala zahbi kala guurɗo e ala ndiga e jikku moƴƴo ala needi hay ala ndenka hay sa yaaha dow dojuji or walla dojuji wurus an ɓe guinnirta badola ɗum noon ma azallah ceerno Jalal Dine beele son ƴeewoni neɗɗo oɗon ganda beele ko memaɗo ko liggaɗo won ligguiɗo mo no jaggui walla ala ko memɗo mo memetake ɗum saabi woni mo sellani eyyi ɗum tagi mbimami ƴewgal lekkel ngal hande min haalanima ƴewle kewɗe ɗe min mbawi e ƴewgal lekkel ngal kam angal waɗane jogui ɗum ɗo kañum eyyi kam ngal yaltinanma foof comme vidéo e mintaji capanɗe tati sa jeeti ɗi guinnuɗa inde makko o yaltinananma foof jojo neɗɗo wima ɗum ɗo ko rab tawa ɗum wonata rab jojo neɗɗo wima ko ɗum ɗo ko liggey tawa wona liggey ngal ɗon ƴewgal noon kam ngal laɓɓinadanma eko laaɓi mbawa dañde ko gandanɗani kam ɗum woni résultat mo cohluɗa eyyi ɗum taki min gollanta hen goto te min ƴewanima ɗum on jani ngal gollal ceerno Jalal joni noon sen garte banggue udditen yewtere nde uddirten ko udditare yewne uddirte ko udditare en jeehi no mbimi hedde ndo en to nane Pindi TV garɗen e saha hondolde wodi ko cifiɗa hen ko ƴettete waɗe naggam o sawa koɗi naatoji walla koɗi jaltoji tan adda udditare ha joni saɗa haalaniɓe udditare ko mbawɗa wadde hen e hol sifaji ɗi joguiɗa hen alhamdulillah udditare noon si haalama ma hakkillaji ɗi jaah
e ayaji alquran kewɗe dabu hande ayaji alquran kama conele sa haali ɗum ɓuuri hewko gollirte ko udditare woni cohla hande joni daña joni ɓanduma ndu a wawa kala ko ligguiɗa a wawa anduɗo ɗum natata walla haɗa naata haɗa yalta e so wawa dañde ndiga a wawa mahde wuuro a wawa dañde hen ndiga ɗum noon noon ko udditare nde wawi hem ɗe min gollata hem noon miɗen hen jogui lorgal altine ha altine ngal lotate kala sa altine ha altine sa ngal lootima simin mo pewnini kala ɗo mbawɗa wonde no wadde condi kama e alquran jeeɗiɗi wiyete longal ngal ko jeeɗiɗi sa hem lootima altine ha altine mayi udditare gandanɗa nde bettanma e simin mbaɗanta ɗum mbo dañani duuɓi duuɓi capantati fayi dow e kono elle sa wi jeeɗiɗi ko jeeɗiɗi laabi ɗiɗi walla ko jeeɗiɗi laabi gotol jeeɗiɗi hawna laabi jeeɗiɗi jeeɗiɗi hawna laabi jeeɗiɗi ngal ɗon longal kam ngal woni longal jeeɗiɗi gila conele ɗe yo bindi ɗi fof ko jeeɗiɗi wonata ceerno Jalaldine Ba kojomaji men jawti seeɗa kono noon nde no yeeto nde no weeli namde ɗe jaabuji ɗi holko ngol panta e bandaɓe men ɓe ganduɗa ko almuɓe yakortoɓe on no mbiɗa ni neɗɗo dogo ha tampa e moɗon itta jikki mumen hoolare mum fof ha e juuɗe jomumen ha tengte an almuɓe hooliɓe ma kala koɓe dañi ko an ɓe cuuɓi holko ngol panta e men alhamdulillah en jetti Allah lawol gongol no tambalino ɗen jetayo woni yettude Allah e julde nela sallallahu alaihi wasallam miɗen mbiya neɗɗo baggata hoore makko baggude hoore dabu neɗɗo faqide cheyin la yuti kala ko ala o wawa ɗum tottirde neɗɗo seeɗama ñagono a yiyani e hoorema a fewnitta ganda ko gonɗa ko ɗum tappale hande no wawi haɗa wawi baggude neɗɗo e so jangga wawata baggudemo neɗɗo fof ina foti accude bila mum mo ganduɗa ni kambo weɗete ɓawa jangga liggueyaji ɗi fof no ko ni a yiyata hay journaliste oɓe waɗi ganduɗa ni koɓe yakkoɓe arɓe koɓe yakkoɓe e si neɗɗo daara neɗɗo ganduɗa ni ko neɗɗo daara sa yi andanne ko neɗɗo daara wawma wallude neɗɗo fof ɗamina minadal ɓe min cohli woni ɓe ganduɗa ɓe taarima ceerno ha kaɓe cawti miɗon toro yo Allah wat jaam e kisal e leydi he komin koɗo layi fo ma qultu faqran bal nataqtu shakira min layrani ɗum guir wasiyo walla guir dara e somin layrat ɗum tan saabu yettude Allah walhamdu awalu dawana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ila hin wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ceerno Jalaldine golle ma jooɗi peewi kaɓirɗe won ɗon ko Alassane Sow wondude denɗi men Djiby Dieng Ali Fall huufi kaɓirɗe ɗe towɗe ɗe Abou Samba Diop yeeso haalirde nde ko ɗo katten e gande men fina tawa ha lawol ngol so Allah lam ɗo jaaɓi KP ari tekkinde posuji mon onon yiɗɓe moftude e hutorade koppeje mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka koppeje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma